Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri filtiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo. Talaata 29 yarkoma, hitaande 2024, ɓataake men faati koye cariika renndo. Alhamdulillah, en njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sabaabu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jokli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala, moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama du'aaw, min nduwanimaama. En mbi alhamdulillah, en njetti Allah. Nde tawno ne waɗɗi juulɗo e kala sahaa yettude Joomiraaɗo. Njettaamo e ko waɗan ma. Ene jeyaa e jaɓde ko Allah waɗani ɗum, kala nde aɗa ñaagoo Joomiraaɗo, ya joomam ɓeydanam. Kono joomam rokkam tan, rokkam, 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 elle meeɗa rokkude ma. Ɗum woni yettude Allah, mbele o ɓeydan ma. Joomam mi yettiima, ɓeydanam cellal. Joomam mi yettiima, ɓeydanam ganndal. Joomam mi yettiima, ɓeydanam humpito. Joomam mi yettiima, ɓeydanam moƴƴere faade tago ma. Ɓeydanam moƴƴere faade gallam. Ɓeydanam moƴƴere faade ɓesngam. Ɓeydan min moƴƴere faade neema aduna. Ɓeydan min moƴƴere faade cellal. Ɓeydan min moƴƴere faade moƴƴere. Ya Rabbi, ya Rahman. Musidɓe tedduɓe, hanki en mbaɗi yewtere men buuɗal yurmeende ko faate ganndal, kono kadi e artude ngol ɗo heen lappol ngol mbannoɗen faa toon to leydi Mauritanie. Ko yettude Allah, heewɓe kolliti heen weltaare no feewi, nde tawno ne soomi nder cakkudi keewndi mbaarudi. Sabu eɗen nganndi cakkudi so waɗi mbaarudi ne weli. Cakkudi. So tawi a totti debbo dépasse, yo defane cakkudi. Aan jiɗɗo cakkudi, oɗon nganndi won cakkudi. Cakkudi ko huunde wonde fayida. Waɗa heen mbaarudi mum haa timmi. Ndin cakkude on njuuli geeƴe, on ngayni, a noddi musidɓe ma e giƴiraaɓe ma. On kawriti galle ma, aɗa waawani hoore ma seeɗa, on kirto hiraande welnde, taw ko hiraande pulaagu, hiraande cakkudi, taw cakkudi kadi mbaarudi. Ko noon yewtere nde wayi, ande alɗi nder. Sa hettiima tigi rigi, tigi rigi, ma janngu heen, neɗɗo wonata haaside. Wonata haaside banndum, wonata haaside sehil mum. Ubbata neema, yaɓɓata neema. Ma janngu heen neɗɗaaku, ma janngu heen pinal, ma janngu heen ganndal, ma janngu heen faayidaagal, ma janngu heen koɗaagu, ma janngu heen hol neɗɗo foti waade. Tawno aduna ko école, école o ko enen. Moni kala yo jannge goɗɗo o. Fulɓe mbi deftere janngirte ko deftere banndum. Kala deftere nde njannguɗaa, sa gayni wonde nde, ande nde ngaynuɗaa nde ene udditan ma demal faade wonde nde. Neɗɗo ne mo ngonduɗaa kala ko deftere. A janngat e makko moƴƴi, naftoroɗaa, ko boni ko mbeddoɗaa. Nde tawnoo ko neɗɗo waɗi école, Ko neɗɗo windi defte. Defte kadi mbinda ko yimɓe. Ɗon ɗo Allah subhanahu wa taala jippini Alqur'ana. Qur'ana winda koye dow tago Allah ngo. Qur'ana ko tago Allah. Qur'ana koko Allah tagi ko, ene jangtuno men kawisaji Allah tagaɗi hen ɗi. E neɗɗanke o mo Allah tagi o, Adama o, Hawwa o, ɗo jaltuɗen ɗo. Ko en école aji ɓoli, ko en tindinoje ɓole, ko en ñemtinoje ɓole, won ko ñembete e men, won ko ñembetake e men, ko tago Allah wayni. Ɗum noon, tinnoɗen e janngodirde kala mo gonduɗa jannge mum. Sa wonde neɗɗo moƴƴo, sa wonde neɗɗo joom peeje moƴƴe, a wondi e neɗɗo o mo a yi e makko nafoore, janngu nafoore nde. Ɗum woni yidde mo nde. Woni yidde mo nde ko jannga e makko nafoore nde naftoroɗa. O daña heen, daña heen. O daña heen Allah, daña heen Allah. Ɗum woni cordi. Walla mbiyen ɗum woni corti ɓamtaare, neɗɗo o alɗa law, hay so wawani bindi, walla hay so wawa bindi. Ko hunde nafoore. Ɗon calminten giɗo men, sehil men, ɓi neni men, Ceerno Souleymane Dahaka, ha toon to leydi France. En calmini dendagal almudagu kala. En juurima ɗum, en calmini jinnaɓe, tawno ka tedduɗo, moƴƴo, korsuɗo, bawɗo yidde, gando, laaɓɗo reedu, newiɗo, jaaduɗo e jamanu, yo Allah reene ko heewi. En calmini miñi men, bani men debbo, sohna Banoru Mamadou Sarr, walla mbiyen Bano Sarr, ha toon to Nouakchott, nde nga tawɗa, kala nde min ngari toon, haaju ma pop a accat, toppitoɗa amen, ɗo min ngala, ɗo min ngoni kala gonda e amen. Seydi Sarr, min calminima no feewi. Min mbayranande dande ma tan e nder jayne nde, kadi mboɗo andi kadi hettiyankoɓe maɗa. En jiɗi nande dande ma tigi rigi, woto wano Amadou Dia prime ni, sabu on kam eɗen gandi oɗo saaha eɗen gandi ko himmirani ko, tawno ko bannoɗo guesa moƴƴa, ilam ne naati hen. O majji, o boni mbaadi nde ɗum arani, sakka noon oɗo saaha nde ɗum heftimo. En calminimo ha toon to lappol palol Dande Maayo, en mbimo Seydi Dia. En calmini dendagal hettiyankoɓe kala. Musidɓe tedduɓe, yewtere men hande carika, paɗen koyɗam ɗo hen ilam e ɗe leyɗele. Paɗen koyɗam ilam e ɗe leyɗele. Allah wi en e deftere mum teddunde, haala makko tedduka woni Alqur'anil Karim. Heewi ɗo jiɗɗon hunde, taw hunde ko bone wonande mon, woni ko musiba mon. Heewi ɗo gañƴon hunde, taw hunde ko ɓural moɗon. Hande eɗen mbiya ndiyam heewi, heewi ɗo gañƴen ɗam. Taw ene gasa Allah addirɗam ko ha wona ɓural men, wona nafoore men, wona faabu men. Kono ganden ha hande, goto men kala ene wahye, moni kala Allah ne wahyina ɗum. Heddoto ko haqqille ma o yiita, ko mbahyinoɗa ko walla ala. Wuro kala, kolongal kala, leydi kala, hande yimɓe mum ene mbahiye. Heddoto ko ɓe njaɓa, ɓe kucca e ko ɓe mbahiya ko, mbele ɓe daña hen nafoore, walla ɓe ndungto ɓe calo ngam maw maw maɓɓe, walla koongu, walla no mbaɗen yidde luure e dow bolle puyɗe, walla yidde tineede kaari haali e dow bolle puyɗe, firtina men, majjina men, ha goɗɗum ara jolta hen, taw wona ɗum fonno jolde hen. Ɗum woni noon hande o. Alhamdulillah, mboɗo wawi wiide hoɗɓe lappol polol Dande Maayo, ilam hawani men. Woni ilam hawani men, woni kala e men, hay so tawi tawaka, ene nana bammumen ne kalta walla jinnamum ne kalta. Ilam ene aranno ha demuɗe galleji amen, ko ɗon min guppanno. Ko wayno hande ndulmaji, ndulmaji demɓe wiyede ilam ari ha naati wuro ngo. Ilam ari ha yooli gese maɓɓe, woni hen gese jeeri, ɗe ko gese maaro. Ilam ari ha liɓi woni galleji bangge funnangue wuro ngo, woɗɗani amen no feewi. Kono baabiraɓe amen ene nguuri haa hannde, alhamdulillah, yo Allah ɓeydan ɓe cellal, ɓeydana ɓe hattan. Ɓe mbi ilam ne aranno haa sara e galle amen kiiɗɗo o to woni ɗo, caggal galle o e hoore mum, hirnaange galle o, firti ko galle o muti, hirnaange galle o ko ɗon woppeteno. Ndeke firti noon ko ilam hanki ɓuranno waawde woɗɗoyde e ɗam hannde ɗam. Ilam hanki ɓuranno waawde woɗɗoyde, ilam hanki ene yaha haa wonta teeyngal gootal hakkunde waalo e jeeri kala. Hakkunde waalo e jeeri, firti ko huunde woowanoonde, ko huunde anndanoonde, ko huunde wonnoonde ɗo, ko huunde laatinoonde ɗo. Nde haa duuɓi kokke ngari, woni baarasuuji ngari, diƴƴe ɗe mbaara, toɓooli ngusti seeɗa, ilameeje natti arde no fotnoo ardude, baaraso so baartaama, ko arata ko heewaani, maayo ngo heewa tan ngo ƴera seeɗa, ko wayno deede walla caalli, ila walla wone kolaaɗe, ɓooyataa yalta, yimɓe ndewi ɗum, ndewi koɗki, ndewi sincunuuji, ndewi geɗe, ndewi geɗe, haa koɗi e nokkuuji naatnooji diƴƴe. Jeyi maama, jeyi baaba ne weli. Kono wonaa jeyi kala hoɗe. Jeyi gonnooɗo ndema, teene ɗoon ko weendu ndiyam, teene aan hoore ma aɗa anndi a remiino ɗoon, aɗa anndi a ɗoftiino ɗoon baamma walla maamma, walla a meeɗii soñde, walla a meeɗii hoɗoyde toon. So a wii aɗa watti ɗum hoɗorde hannde, a eggat janngo. So a watti ɗum hoɗorde hannde, a eggat janngo. Ndiyam yaltinte ɗoon janngo. Ɗum enen kala eɗen nganndi ɗum. Haqqille ne anndi ɗum, motaani neɗɗo ne anndi ne ɗum, ne anndi ɗum. Wonaa tan a dañii, walla a yiɗi sincoyde, walla a yiɗi mahde, mbiyaa ɓayde ko ɗo ko jeyi maamam wonnoo, walla ko jeyi baabam wonnoo, miin waɗi ɗo miir, miin mahi ɗo, ɓayde mboɗo jogii. Sabu Allah anndotaako. Hade ma mahde e nokku, ƴeew to nokku o no moƴƴi. Mbete ko nokku tuɗoowo ndiyam, mbete janngo e janngo, so tawii diƴƴe ngarii haa heewi, mbete min mi wattintaako e eggineede walla eggude? Ɗee ɗoo geɗe kala miicoɗaa heen. Ɓayde hannde kuɓeeje men ko haalisaaji haa heewi watte heen. Hay so huɓeere ɓakkere mbaɗɗaa, hay so ko tiba, ene waawi yana, booma, walla bonna, walla bonnan ma, walla wooda mo yooɓi fittaandu mum. Ɗee ɗoo geɗe kala, geɗe jarɗe accude hakkille. Wonaa ɗo yiyaa kala hoɗe, walla ɗo woni jeyi kala hoɗe. Haqqillaaji men ne mbaawi hokkude men ɗum. Hay so tawii woni a addaani heettuɓe oɗon fannu, moni kala ko joom haqqille, ko mbiimi ko, ko en defte ɓole enen kala, gooto fof e ñembe goɗɗo. Hade men yettaade e leydi waalo ndi, ɗam ɗo heen ilam, eɗen njetta, eɗen njaara ɓee ɗoo sagataaɓe dariiɓe remɓe jeeri, ndemi maaro. Sagataaɓe ene ngoodi remɓe jeeri, wonaa ngesa ngoota, wonaa gese ɗiɗi, wonaa gese tati. Jiidaani woni sagataaɓe finooɓe 11 heures midi, ene naaɗo ne ƴeewa mburuuji e kafe. Mbaalata koye internet haa weeta, haa weeta. Pecca ñalaandu ɗaanaade. So pinii heddoo ne njirlo, so hiiri mbiya ne mbaɗa coftal ɓalli. Ɓe sagataaɓe eɗen mofti ɓe e nder galleeji. Ɓe nafataama, ɓe nafataa koye maɓɓe. Ɓe ngalaa nafoore hay seeɗa. So wonaa joomum ne ɗaanni ɓanndu, ene yirlo e wuro. Ene ɗaanni ɓanndu, ne yirlo e wuro. So ɓooyi rokke debbo, taw hay ñamminde waawa. Ñamminta, yarnata, holtinta, safrata. Teeni kadi joftata, teeni kadi rokkata jam. Eɗen njogii ɓe sagataaɓe haa wi tut. Eɗen mofti ɓe galleeji men. Ko ɓe horɓe Allah tan. Ko aɓe ñaama tan, aɓe lili tan, aɓe poppo, aɓe moomo, ko internet tan e football. Ko télévision football tan, internet tan. Pecce jamma kala ko ɓe jooɗiiɓe tan, soit ko télé, soit ko internet. Ɓe ɗaanoto ko taw jamma gasi. Ɓe pinoyta ko taw ñalawma gasi. Joom heddo ne wiya, ɗanninaaka, wallaaka, rokkaaka. Gara o, pa o, meero. Gara o way, o nafata. Meero dal wallaani, pa o dal min donki. Mo finata e galle mumen, o sa ɗannini ɗum finata. Neɗɗo finata ko gila galle mum. Sa ɗaanima a finata, a dawata, a feƴƴata, a feccitta, a liggotako, a janngata meccal, a janngata ɗemngal, a yiɗa wonde, a hollirani yidde wonde, mbiya ya ɗannine, hol ɗanninowo ma? Fulɓe mbi, weli jingande ko duudotoɗo. Kono yi aɗa haɓe tan, aɗa deeƴi tan, o yana duudo, aɗa deeƴi. Goɓɓel tosel heewi warde ma. Eɗen jogii ɓe sagataaɓe. Kono eɗen jetta Allah, eɗen jetta ɓe sagataaɓe dariiɓe e naange, ko wayno Saydou Sara Diallo en, ko suka tokos, baawɗo yirlaade wuro, heɓa internet mum, ene fija e wuro, ene yewtida yimɓe, ene waɗa jalni, kono won yimɓe ni, naata e galle, so tawi tufam dergita, so tawi ko baradel, ɗo ari kala tawi mbomon nde jooɗi, sokko e mumen, ɗo ari kala tawi cemedali ne jooɗi, wadde men piɗe guitel, no heddi ɓe mbayni, kono ala. So fini, fayi gese. Remat, lewat. Remat, lewat, remtot, renat, hiwat, hande nana e coñal. Hono makko ene, hono makko ene keewi. Coña, daña luji luji gawri ha heewa. Daña cammeje, daña butaali, daña ñebbe, daña gooƴi ha heewa. Gooƴi ɗi tan ko haalis ne wawi ɗannindema aan, tawa wiyani baaba wanni kam, nene wanni kam, mawnam wanni kam. Yimoɓe ne kaala holko ɓe mbi. Ɓe mbi yumma rokkuma wajma, mi anda no ɓe mbiyata. Bamma rokkuma wajma, mi anda mawne rokkuma ko hono noon. Doole ma noon so rokkima wajatama. So wonano min a dañata. So wonano min a yettata ɗo. So wonano min, so wonano min. So tawi wonino aan, mbaɗa no poɗɗa wadde, gona aan. Kono sa yiɗa wonde aan, a wayata no poɗɗa waade aan, ma wana fota wa. Ɗum jeyi sababu noon. Eɗe jogii hannde remɓe jeeri daña gooƴi. Ɗi gooƴi ñewi ñewi ko ngalu haalis ha heewi. Ɗo e ceeɗu ngu arde seeɗa, ɓe njeeyat ɓe daña kaalis. So ɓe njiɗi ɓe cooda visa ji, so ɓe njiɗi ɓe mbaɗa bitikaji, so ɓe njiɗi ɓe ngoɗa tefankoɓe, so ɓe njiɗi ɓe cooda pucce saret, so ɓe njiɗi cooda motoje moƴƴe, ɓe mbaɗa Jakarta walla ɓe njaha ɓe ngarta. So jomum yiɗi fiya tuufeji, fuɗɗo fiide tuufe, fuɗɗo fiide tuufeji, fuɗɗo mahde galle mum. So jomum yiɗi holta hen walla holtina joom suudu mum, ko kañum jeyi. Sa soñi gawri a addi, sa yiɗi pecca ɗum, a jeeya ɗum, mbaɗa e fawru, a jogii ngundi maako. Wona ɗeɗo geɗe kala ko geɗe baɗɗe ngartam, baɗanɗe ngartam suko o. Eɗen jetta, eɗen jaara ɓeɗe sagataɓe, dariɓe e nangue, dariɓe yidde remde, taw ko sukaɓe tokosɓe. Hande sa yi hande ko wayno ferlo ngo, ko wayno diwan, Sinthiou Fadiara, walla mbiyen hedde diwan Ɓulon Kaaƴe. Hande ɗo garɗa kala ko gaweji nana naata e galleji. Ñewi ñewi nana, gooƴi nana tagga. Ɓe waɗa muggi, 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 muggi. Kala hen suka dariɗo ma heɓ gurdam mum hikka ha moƴƴa. So yiɗi ɗanno, so yiɗi resa, so yiɗi waɗa ko yiɗi fof e kalis muɗum. Taw ala ko bonnanta ɗum haydara. O ko jambaro. Joni noon maayo heewi ha ƴeri. Kolaaɗe kala keewi, caalli kala keewi, ladde men kala wonti diƴƴe ɓoole, alhamdulillah. Ko nafoore ko mbelema tan, yo Allah ɓeydan en. Kala hande o foonde nde jiɗɗa remde a remat. Kala ɗo ñaagiɗa jiɗɗa remde a remat. Sa waɗi hen ñewi ñewi ɓoli, a dañat gooƴi ha heewa. Sabu en jii hande heewɓe ne jiɗi nehde jawdi. Koko ñammini jawdi ndi woni caɗeele ɗe. Hande nguura jawdi ɓuri sadde e nguura yimɓe. Sabu hande holɗum so yiya ceeɗu wuli, kala joom jawdi ene yiɗa seetude e jawdi mum ngam ronkude ñamminde jawdi ndi. Won hande jogiiɓe jawdi e neha, ñalawma kala ɓe cooda sakuji huɗo nayi par ñalawma, sak kala ko 100. Firti ko kala ñalawma aɓe jaltina 400. 400 kala ñalawma lewru ndu no foti hawrata. Calcul on ƴeewon. Ɗum ko ñaamde jawdi ndi. Taw kala ñalawma aɗa rokka galle ma dépasse 400. Lewru ndu no foti hawrata. Ko jawdi ndi ñaamata ko e galle o ñaamata ko yerondiri. Firti ene yaha ha yetto won nokku, jamde jawdi ndi ni hande ɓuri serde e nguura yimɓe ɓe. Sabu jawdi ndi sa nehindi, hadi tolnima won nokku, ma jolnoy, ma yeeyoy, ma nafte. Ɗum noon, so tawi Allah wallima, a remi, a waɗi doole ma e ndema, a remi ñewi ñewi, walla a dañi hen goɗɗum, walla hande no wayni a remi makka. Sabu hande galleji men, jamma kiraɗe ɗe kala ko lacciri. Kiraɗe ɗe kala ko lacciri. Hande gila tan ustiɗen e lacciri. Hande mo jiiɗa kala ɗerim ko sukki. Woni hen hewɓe hande e nder men koko ɗaccina nebam. Oɗon gandi pourquoi ɓe ɗaccina nebam? Ñalawma o ɓe ñamata ko maaro, maaro ko nebam. C'est rare, hewani ɗe ɓe ñaami maafe, so wona ko wayno leyɗele Mali en, Guinée en, Gambie en. Wa amma ko wona ɗum ko, ko wayno Sénégal en, Mauritanie en, ɓuri hutorade ko ñamri maaro e nebam. Ko safo kewɗo woni ɗon. Nebam o ñalawma a ñamat ɗum ko cholestérol ɓolo. So jamma ari mbahal ko nebam, walla makaruna ko nebam, walla ndefon goɗɗum ko nebam, walla hande liikon ngarkon ne cahe, ne cahe kon ko nebam. Taw ganduɗa aɗa wawno wadde haako ma moƴƴo, fewko, mbaɗa hen mbarude kon ɗo liikon. Lacciri ndi ko gawri, haako ko kuɗol, walla mbiyen ko kaakol, ko kaakol gocengol, ko kañum e ndiyam fewna, waɗa hen liɗɗi mum, fewna ha fewi, defa ha jiiɓi, wawi ñamade. Taw ala ko bonnantuma haydara sona vitamine. Wona lacciri ndi tan ko gawri. Gawri ndi so tawi ka demɗo ndi, aɗa wawi yeyde gawri. Galle fo hande ne hatojine gawri. Sac gawri hande no foti jarata ko 4000 pawɗe. Sac makka ko hono noon. Wonɗo yano ha yetti 5000, wonɗo yano ha yetti 6000. Sa a remi makka, a dañi sakuji ma 20, walla a dañi sakuji ma 10, walla a dañi ko ɓuri ɗum. Goo makka o, ɗo hecciɗi ɗo, ma yeey ɓen yahoɓe ene njuɗoya, ene njeeya. Daña hen, ɓe daña hen. Ma dañ ñaayko, ñaayko ko, ko ngalu. Woni gawƴe ɗe, basale ɗe. Ɗum woni ñaayko, so taƴama, fewnama, ko ñaayko. Ma pucci ñaam, ma nayi ñaam, ma daabeji ñaam, ko ɗum ngalu wonandema an neɗɗo o. Makko oɗo hecciɗi ɗo, gilɗo mbattata ñamde barke makko, ma joom suudu ma jooɗo demal galle ma, waɗa ɗon fuurnaji mum, ene juɗa makka wutandu kala 40, 20, daña hen sabunde mum, daña hen dépense mum, daña hen ko ñammini sukaɓe mum. Ko nafoore ɓolde, walla an ni hay sa resani, aɗa wawi ƴewde bane debbo, walla jeeya ɓen juɗoɓe ne jeyta makka, gilɗo mbatta ñamde barke makka o. So makka yi ha ɓendi, a ittini hen gueɗal galle mon, ko heddi ko aɗa wawi yeyde, ñaayko ko ñaayko ma. Gooƴi gonoji nder ko an jeyi, ko ngalu wonandema an neɗɗo o. So bitik jiɗɗa, so tabel jiɗɗa, so ɗannade jiɗɗa, so resde jiɗɗa, kala ko jiɗɗa aɗa wawi wadde hen hankkadin. So téléphone moƴƴo, so paɗe moƴƴe. Taw fof a fawaki e grand o, a fawaki e maire o, a fawaki e pa o, no kewɗon wiide. A fawaki e nguyka, ñande kala ka takkaɗo nguyka, ka tuumaɗo nguyka. Wona, taw wona tan aɗa sindi caggal yimɓe, aɗa ñaago ɗumen, walla aɗa wujjiri, walla ferka ɗumen, walla aɗa fiɗi ɗumen kuwuji, walla ɗumen business uji goɗɗi. Taw ganduɗa dañal ma nani joni joni. A wiyaka ya duumo e ndema, kono uddit demal faade gueɗal gongal. Sa naate ka ndema, natirmi hen ko so tawi mi soñi, so mi dañi, mi itta hen gueɗal galle, ɗum mi yeeya. Uma dañi ko naftimi, ko naftatami ko ɗon mi ƴeewa fuɗɗorade ɗon golle. Wona, ƴeewa fuɗɗorade ɗon golle, wasata woda no woni, wasata woda no wayi. Hunde kala ko ni wayi. Aduna o ko ni. So tawi ko maaro, a jaggi ngesa maaro, a remi ba. Huɗo ko, ko an jeyi. Huɗo ne seeri, gaccol ngol huɗo ene yaha 20000, ene yaha 30000, taw ko gaccol ngol goto. Ko foti no ngesa maaro, holno foti huɗo wawi yaltude en? Aba wawi yaltinde hedde gacculi jeegom walla gacculi 10. Wo, ça dépend no gese mbaadi. Woni hen ne jaltina ha 15 gaccol ngol. Woni hen jaltina gacculi 20. So ceeɗu ngu wuli, gaccol ngol fof ene wawi nannandema ko heewi, firti kaɗa wawi sodde hen puccu. Ko firti kaɗa wawi tefade hen. Firti kaɗa wawi julade hen. Firti kaɗa wawi wadde hen commerce. Firti kaɗa wawi wadde hen goɗɗum. Aɗa wawi ɗanna, aɗa wawi resde, aɗa wawi wadde hen kala ko jiɗɗa. Ɗum ɗo hande ko codi. Allah addi ɗe diƴƴe ko ha ɓamta men, ko ha walla men. Wona tan ko haalaren diƴƴe keewi, ladde inondi, nangam e nangam ala. Ko ha walla men, ko ha udditan men demuɗe, ha sukaɓe ngiwa e jonde, ko ha sukaɓe ngumta, ko ha sukaɓe paama, ko ha ɓerɗe peera, ko ha ɓe ganda moni kala wonko wawi. Ke en sagataɓe, jeegomo, jeeɗiɗo, jeetato, eɗen e galle. Goto fof yo ñaago kolangal. Goto fof yo warto hen. Sa soñi, feccu, waɗa gadduɗa e galle ko heddi ko yeey. Mbatta e nafoore ma. Ƴeewa ko jiɗɗa gollade, ƴeewa sodorade ɗon. En jii suka goto ɗanninoɗo. O ɗanni, o ɓooyi ladde. O arti ko goonga o addani. O addani, kono o arti, alhamdulillah. Aɗa andi Maysour Seck, yurmede Allah e makko, jaadiɗo Baba Maal wonno. Omo yimanno yimre, sa hettimama nde tan, ma taw ko heewi nder. Kanko wiyanno, "Yaadu weli kala. Yaadu weli kala. Yaadu weli kala. Jaaƴaade ɓuri. Jaaƴaade, yaadu weli kala. Jaaƴaade ɓuri. Yaadu ndu ko weli kala, artude ne jaaƴiinde ɓuri. Ɓuri artude ne adda. Ɓuri artude ne adda." Wona noon wiyata, "Yaadu weli kala, jaaƴaade ɓuri artude ne adda." Woni hen so ɗannima ko ma ngartire. Soit ɓe cellani, walla ɓe mbawana koye maɓɓe, walla ɓe ɓooyi ladde, jinna maɓɓe nana ngoya, walla jinnaɗo joomum maayi, walla joomum rafama toon. Kaalisaji kees ndendine, wanne biye artire. Ay, yaadu ko weli kala, jaaƴaade ɓuri. Ɓuri kadi artude ne adda. Woni artude adda, ma ngartire. Ɗum firti noon, joomum nde yehi nde won ko dañanno. Seeɗa mo dañanno so natti faamde, yo artu. Seeɗa mo ngadduɗa o, teefo. Walla waɗi ɗum e ndema, walla waɗɗo mbaɗɗa ɗum. Kanko oɗo henna mo kalten haala mum. O yehi ladde nde, o ɓooyi, o arti, o addani. Kono kam Allah dandimo e artirede. Yaadu weli kala, jaaƴaade ɓuri. Yaadu weli kala, jaaƴaade ɓuri. Artude ne adda. Kanko noon, o addani, kono o addaka. Kanko addi hoore makko. O addi hoore makko. Allah walli won ngesa maaro yalti. O felliti remande galle maɓɓe. O naati ngesa maaro ba. Allah walli ngesa ngodba feeñi, o sokke mabba. Heddi mbi an da jogor mayit an, an a mayat. Tawi ko ni ngartirɗa, a mayat. No gandirɗa men, en jiɗa neɗɗo développement enen. En jiɗa neɗɗo développement, sabu neɗɗo kala ko wi ne waɗa e men, en dokkata ɗum sembe. En mbiyan moƴƴata, moƴƴata, yahata. Enen ko yahata, en gona yimɓe développement. Neɗɗo jogoto yiyande wadde hunde tan, yimɓe ngara bonnita. Kaari waɗi no moƴƴani. Ɗum, hol coodowo? Allah lebta hoore maɗa. Ɗum tagi min, so mi yi jeewo caaf tan, hay so mi ƴakkata, mi soodat. So mi jeewo beñe, mi soodat. So mi jeewo ndiyam, mi soodat. So mi jeewo makka, mi soodat. So mi jeewo crème glace, mi soodat. Holko coodiranmi? Ko wallidde joomum. Ko hokkude joomum courage. Jokku. Hay so yiɗi mi sooda, mi waɗa mbuusel, mi totta neɗɗo goɗɗo walla mi weddo. Kono mi soodat. Mbele joomum ne, par ce que so tawi neɗɗo o ko jeewo caakiri e nder wuro men, walla ko jeewo huunde e wuro men, o ari, "Ah, ɗum de a tampini, ha ɗum a dañata he dara ko ñamaale wa lebte." So ɓooyi a warat ɓanndu ndu. Neɗɗo kala ko waɗi e nder rendo men, e gure men, dokken mo sembe. So fatay, so beñe, so bulet, so gosi, so ruyi, kala ko wawi defde omo yeeya, walla mo fewna. Cooden 100 nde ala ko bonnantuma, 60 nde ala ko bonnantuma, dokkamo force. So ɓooyi to dañat force, Allah ne yiɗi neɗɗo mbaɗa noon. So ɓooyi wooda ko woni, won fuɗɗoriɓe ni. Hande nan jogui building aji. Won fuɗɗoriiɓe ni. Hannde nana jogii building aji. Kanko suko o sokke ngesa ɗimma ba. Giƴi ko en, rewɓe e worɓe, ko tooñange tan. Te eɗen jogii tooñangeeji muusɗi. Sabu ɗo yaltata ɗo, yaltata koye ɓerɗe ɓaleeje. Yaltata ko woni ɓerɗe ɗe moƴƴaani. Ko joomum haalata e ma ko, walla yano mo yanoto ma o, ene fasa e ɓernde mum. Wona yano ko rokkude neɗɗo o sembe, ko yano jalkidde neɗɗo o, ko yano bonnide neɗɗo o. O wondaaka o sokki heen. Allah waɗi o tampi heen noon tampere mawnde. O soƴi gese makko, baya ngesa, o artiri e galle maɓɓe, ko o ɗanni ko o meeɗa sodde sac maaro. Ko o ɗanni ko, o annda hayno sac maaro foti. Ten sac maaro ko 4000 pawɗe. Bidon nebam mo 20 litres ko 4000. Tene woni galleji sac maaro watta e men balɗe joyi. Woni galleji sac maaro watta e men balɗe joyi. Won e galleji e nder Fuuta men walla e nder diwanuji men, e nder rendoji men. Woni hen ɓe kewani yimɓe, ene ɓooya seeɗa. Woni hen ɓooyata. Te yimɓe ko lappiɓe tan, ko jooɗiɓe tan liggaki. Wona. Yimɓe ko jooɗiɓe tan, ɓe liggaki. Joni noon, baya ngesa, o soñi, o gayni. O waɗi ɗum e sakuji, sakuji. Allah walli mo noon, opérateur économique gooto, ene wuro maɓɓe he, ene waɗa yangara, aɓe jewtido haalani on. On haalani joom boutique gooto, ene hedde Touba. On ari yii ɗum, ɓe dutti soodi ngesa ba ha laaɓi. O yeeyi kuɗol ɗi ha laaɓi. O soodi damɗi, damɗi tokosi ha heewi. O mahi ɗon, o fi tuufeje ɓakkere, o mahi ɗum ha woɗɗoyi, o waɗi dow to senge, o waɗi hen palanteje joɗɗe, o fewni ɗum ha feewi, o soodi damɗi ha heewi, o sokki nder. Omo itta koye huɗo, omo ñammina damɗi ɗi. O watti yeeyde damɗi e nder wuro maɓɓe. Ha ganduɗa juuɗoɓe tew e yimɓe hirsande hoɓɓe mumen, ɗannotoɓe ne garti ɓe ñamde tew, taw wonani seeri ha woni, ha mbatti sodde e makko. Yahata, yahata ha waɗi bitik. Hande alhamdulillahi rabbil alamina Allah, musidɓe tedduɓe, o jogui ko oto makko, oto o taccina ɗum, o yaha ha to Mauritanie, o somoyo marchandise, wara o tacca, o arta ga, o watti yaade omo arta omo jogui bitik makko, hande omo jogui affaire damɗi makko, omo jokki yeyde ɗum. Ko ten ko suka almudu. So yentima mi haalan mon holi kanko. Alhamdulillah, ko yettude Allah. Hande o, omo suuri hen, omo jogui hen gurdam makko, omo jogui gueɗe makko kala. Hande o, o monama gayni mahde galle makko ɗo Nouakchott. Hande o kadi, o mona woni e mahde galle makko to laamorgo leydi Sénégal woni Dakar. Haalaka noon to jibina to, o waɗi affaire no feewi. Holɗum ko ɗo fuɗɗori, tene fof ala hen ko ƴetti temps. Ɓamtare men woni koye leyɗele men. Ɓamtare men woni koye juuɗe men. Ɓamtare men woni koye gite men. Woni koye koyɗe men. Woni koye ɗemɗe men. Woni koye ɓalli men. Woni koye nder pittali men. Heddoto ko mbimi ko. Ko Allah de udditanma demal ngal ɗo, janga, paama, ganda, ƴukkoɗa ɗon. Mbasa toppitade hay goto. Mbasa rewde haaloɓe ɓe. Haaloɓe ɓamtata hay goto. E hey men yimɓe, kolaɗe men kala gili. Tinnoɗen, ɓayde jeyi bamma a wawa remdude, ɗaccu goɗɗo rema hen. Kono andinmo ko jeyi babam hayso ili. Accumo o tukko ɗon. O rema hen, wooda ko dañi, wooda ko dañƴa. Ɗum noon eɗen duwono ɓe jeeyiyaɓe ɗam ɗo hen ilam, ɓe galleji men jani, ɓe remru mumen boni, ɓe jawdi mumen boni hen. Sabu eɗen gandi hande jawdi hakkunde maaje ko hunde sattude no feewi. Daabeji kewɗe tacci, ɗe payi Mauritanie, ɗe tacci payi dow jeeri. Sabu eɗen gandi hande mbaalu e nagge e mbeewa, hay puccu hande wawa wuurde hakkunde maaje. Sabu huɗo maayi ha laaɓi, kuɗoli maayi ha laaɓi, ladde kala wonti teyngal. So wona woni banggeji seeɗa. Kono ko heewi hande jawdi wawa orde. Ko diƴƴe ɓole, ala ñamde, alay saago jawdi eggat, fay dow jeeri, walla fay banggeji goɗɗi. Ɗum ɗo hen kala, eɗen gandi ko tampere, ko caɗele, kono ko Allah fawi e men. Ndenen leyɗele ɗe, woto gegge gure mon, laamuji ma ngare mon, Mbiya so on ngeggi, on ngartata ɗo ngonnoɗon ɗo. Ko tuufaade yiɗde heftude leyɗeele mon caloɗe. Sabu so on mbatti yiide leyɗeele ɗe ilne haa enen kala paayen ngeggen ko ngalu njogiɗen. Janngo e jam ma proposition keso are men. Miijooji kesi ma ngadde men. So on njaɓi, min mahana mon, min peewnana mon, min ndokka mon leyɗeele goɗɗe, ngeggon ɗo ngonɗon ɗo. Janngo e jam wattete toon ko jardiŋaaji mawɗi, baawɗi remeede lugumaaji walla fruitji, baawɗi faabaade ko heewi. Hitaande wootere, ɓe ndaña heen ko baamma en, maamma en nguurno ɗo ko meeɗa dañde, so wonaa pittaali jibinaaɗi ɗoon. Ɗee ɗoo geɗe kala, ngannden, wuro kala ne jogii fedde. Pelle ɗen mbaɗi keesuuji haa heewi, keesuuji ko haalisaaji. Eɗen mbaawi daranaade koye men, mbaɗen projetji, mbaɗen gese mawɗe, taw ko gese ligimaaji, taw ko gese liɗɗi, gese goɗɗum e goɗɗum, baawɗe faabaade men so laamu ari, ronka dañde peeje janngo no teettir leyɗeele meɗen. Dental ɓuri ceeral. Ko lowre baabam, ko jeyi baabam, aɗa hippi ɗo, aɗa deeƴi ɗoon. Taw ngannduɗaa hannde so wattaama e jeyi wuro kala, ɓe ndenndi GIE o gooto, en ndotti ɗum opérateur économique, ene waawi faabaade men, faabo leydi ndi kala. Mbaasen waɗde ɗum tan, ɗum ɗo henna, haa teette e juuɗe ma, teette e juuɗe woɗɓe kala, enen kala perden. Laɓɓinen ɓerɗe men, nanngondiren, ngonen neɗɗo gooto. Leydi heewndi hannde a waawaa marde ɗum. Ko baabam jeyno, ɗum nafaani ma hannde. On domaine yaltaama haa laaɓi, natti woodde. Woodi hannde ko jeyi e kayit. Enen kala ndennden, laɓɓinen ɓerɗe men, ngolloɗen, ngolloɗen avenir men. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓataake, ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdullahi Sar, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallane musiɓam tedduɓe.